jam wale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe yaw pindi tv min calmini on ɗo mbawɗon wonde e dunde baba nde kala min bismi mon e kelle gadande robinde jayde alarba nogase jeenayi lewru janvier 2025 bisimilla mon kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortonen ko jayde gendire nde jayde le soleil ɓe garti ko e demande to banggue wonande on migration circulaire le flux de candidat ne faiblit pas ɓe garti noon koye e ɓen sukaɓe yiɗɓe yaade toon to Espagne gollotoɓe ɗen guese caggal noon jokkodiral laamu leydi Sénégal e leydi Espagne ɓe kolliti jayde le soleil yiide wonande e balɗe ɗiɗɗi tan ne wayno ko imono ko ana ɓesdo no fewi ɓe garti kamɓe jayde le soleil yiide ñande altine nde tan ko abbi ujunnaje sappo ko kañumen jiiɗi mbaɗi déposé gam yidde yaade ɗo noon e lamorgo Dakar hen no ujunnaje 5 ko ɗo ummi e lamorgo leydi Dakar e yiiɗo mo ganduɗa ko kolaɗo kuuɓal Amadou Chérif Diouf secrétaire d'état au sénégalais de l'extérieur holliti noon ɓe panno kewgol yimɓe kono kadi ima mabɓe tolnonoki e nda niyat kewgol jayde Walf Quotidien ko henni arti on migration circulaire to banggue wonande laamu ngu yiide Walf Quotidien ha joni kay laamu ngu wonande ene jattini wonande e nden eɓɓore l'état persiste et signe kanko Abbas Fall jagorɗo kalfinaɗo golle kamɓe emploi e jokkodire institution ji leydi Sénégal holliti hayso tawino ko temedere ujunere emploi ɓe mbaɗano proposé ɓe dokka ɓe ƴettat nawde sukaɓe beele hebde golle no hannirta ni kono ɓe garti ni hayto banggue wonande jangde yiide caggal nde laamu ngu holliti wonande ko abbi e ujunnaje ɗiɗi ɓen ɓe ganduɗa ko jangguinoɓe ne sohla oɗo saaha noon ko yiiɗi ko jangguinde ene ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui mbaɗi déposé gam yidde jangguinde abbi koye temedere nogas e jeeɗiɗi ujunere pawɗi temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e goho jayde Sud Quotidien ɓe garti ko e accident ɗi ganduɗa ko kay tigui waɗi hani ɓen ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial mumen toon to autoroute ila Touba sagade gartanno maggal Kazu Rajab ɓe garti kamɓe Sud Quotidien yiide sappo e goho ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial jeenayo gañiɓe tawi hen jeetato ko gañiɓe gañan ɓe ganduɗa ko wonɓe Moussal jayde Walf Quotidien jayde Sud Quotidien arti hen jayde L'As Quotidien koye kan haala arti sappo e goho hawruɓe ladial hen ɓe ganduɗa ko jeenayo wonɓe e Moussal no feewi. L'As Quotidien ɓe garti o mo ganduɗa ko kanko woni Doudou Ndoye goto ɓe ganduɗa ko jikkinantoɓe Farba Ngom arti noon e alhaali Farba Ngom holliti ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa wona dewɗo e lawol kono L'As Quotidien arti e jaltal gadanal omo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté mo ganduɗa huccidiri e jeydiyankoɓe arti e nanggugol mum kono kadi oɗo saaha no leydi ndi yarata ni ha e jofade wonande laamu ngu jayde Les Échos ɓe garti ko e mo ganduɗa ko Serigne Mansour Sy waɗi ko yiyete ko message fewde wonande e laamu ngu artude noon yiyande makko oɗo saaha e laamu leydi ndi ha ɓuuri tengtude e jaggue laamu joguiɓe hande laamu ngu holliti hayso tawi laamu ngu ko sukaɓe jogui ɗum yadani ko yiyete ko gandal expérience holliti noon sukaɓe nde poti joɗade laamu sibi ko kañumen goni yonta janggo kono kadi alay saago yaada e gandal kan haalene tawi jayde Les Échos ɓe garti kamɓe Les Échos e ko yutno e jaltal omo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté ancien président groupement parlementaire mbo Benno Bokk Yakar arti e jaltal makko artude noon no nanguira kono noon yiyande makko o saaha no leydi ndi yarata ni ha ɓuuri tengtude e jofade omo ganduɗa ko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e Ousmane Sonko jayde Direct News arti ha joni e ko yetno e alhaali Farba Ngom saabi groupement parlementaire mo takko Wallu Sénégal nde mbaɗa jilluji mumen e galleji diine ɗi gam artude tigui tigui e kutino e gen to ñanggue ganduɗa ko fawande e député maire des Agnam omo ganduɗa ko Farba Ngom jayde Tribune ɓe garti koto banggue wonande emploi agricole en Espagne l'espoir de la jeunesse s'effondre kam e Tribune ɓe garti koye ngal ɗanngal toon to leydi Espagne tawi ko liggoyade e guese ɗe ɓe kolliti ɗum ɗo de ko yakare ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓe ko jikkeji mumen ne wayno tigui tasi e nder leydi Sénégal ɓe garti noon e ko noon to banggue o saaha ko abbi e ujunere e temedde jeetati capanɗe jeegom e jeenayyi ɓiɗɗo leydi Sénégal najo wurannoɓe toon to dawlaji dentuɗi Amérique o saaha ne huula gartugol mumen e ngal pellital ngal dawlaji dentuɗi Amérique ƴetti jayde Le Dakar waɓe garti koto banggue wonande doggol bilan ko yetno noon e ɗam ilam ɓennunoɗam hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi 2024 to banggue ɗin inondation ji hollitama noon to banggue caggal nde waɗa doggol hollitama o saaha noon ko abbi e capanɗe 4 milliards copareji men franc CFA woni ko yaadi e ɗam ilam ɓe garti kamɓe Le Dakar wa
toon to dowlaji dentuɗi Amérique ko abbi e ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetati e jeenayi ɓiɗɗo leydi Sénégal najo no hula gartirgol mumen ɗo e nder leydi ndi. Jande le verdict ɓe garti koye Guy Marius Sagna kanko sardiyankewo warti to banggue train de vie de l'État o holtiri e siftorde laamu ngu ne wawata tigui ƴewtade les privilégiés ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni e directeur uji ha e ministre uji kamɓe fonctionnaire uji laamu ngu ne mbawata ƴewtede ko jobdele mumen ɗe ganduɗa ko ɓurtude gam tigui wawde ustude ɗumen beele kadi ɓamtare leydi Sénégal. Kanko Guy Marius Sagna o arti e rade en hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe garti ha joni ko yowitno e ɗin accident ɗi ganduɗa ne teskaɗo e nder leydi ndi haɓude tengtude on accident baɗɗo autoroute ila mbo Touba sappo e goho hawruɓe e Ladiane. Jayndeli quotidien ɓe garti koye jaltal Moustapha Diakhaté gonnoɗo ancien président groupement parlementaire mo Benno Bokk Yakar. Jaltal makko caggal nde o yalti suudu dumbirdu o waɗi kuciral makko e jandiyankoɓe holliti hay goto wawa deƴƴindemo sanga nde o yi caɗele teskaɗe wonande e leydi ndi gilamu ngu ko gueɗe ɗiɗi wawinimo wawde ruttindemo toon to dumbirdu kono kadi yoɓade fittandu makko kono kadi mo darono ɓen ɓe ganduɗa ko dumbaɓe taweteɓe e cuuɗi dumbirɗi ɗi. Jayde l'évidence ɓe garti koto banggue wonande duuɓi nogas e joyi to banggue ko yete ko pellital gam daranade hani e wonde e yeeru koto banggue wonande e service de la démocratie Sénégal daranade pootal kamɓe wellitare e leydi Sénégal. Ɗum noon société civile yiide wonande joni kay ane joni daari gam nagorande ko yete ko kam daranade ko yiyete ko démocratie kam e ɓamtare ɓesguji leydi Sénégal caggal ndeɓe e mbaɗi fete on ɗin duuɓi nogas e joyi. Jayde Rewmi quotidien ɓe garti koye kolol nogas e nayoɓol te ko édition forum du premier emploi on ganduɗa ko gardiɗo MEDES holliti noon oɗo saaha ne wayno koytuno to banggue nden jonde maɓe ɓuur ha joni dubbude ko yete ko to banggue intelligence artificielle karalle kese ɗe kono kadi hol peeje poɗɗo waɗede beele sukaɓe mbawa heblede hen no hannirta ni. Jayde La Dépêche ɓe garti que le gouvernement débordé opte pour l'inscription en ligne caggal nde laamu ngu holliti manaw ɓesgu mum toon to leydi Espagne gam liggade e guese ɗe ɓe kolliti noon ɓen yiɗɓe wadde dépôt kewgol mumen saabi laamu ngu watti jaɓɓal gongal wadde ɗum en ligne to banggue karalle kese ɗe gam ustude ko yete moɓidire ɗeyata. Jayde l'éveil ɓe garti koye attaque di Rio Baobab les professionnels du tourisme condamne on attaque jangomi en mannongu toon to hôtel Rio mbo Baobab saabi ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe to banggue wonande tourisme ɓe garti e wasde yonnude on attaque kono e rade laamu ngu nde waɗata hen peeje gam rende ko yiyete ko ɓen ɓe ganduɗa o ɗi hôtel aji kono kadi hadde ɗum wadde batte to banggue wonande ɓen yiɗɓe yilade e nder leydi Sénégal. Jayde Le Quotidien ɓe garti koye Moustapha Diakhaté ressort les Corses kanko Moustapha Diakhaté o yalti e deƴƴere makko caggal nde o yalti dumbirdu holliti laamu ngu wawamo deƴƴinde sanga nde o yi komo haala to banggue wonande saqqaji kam e tiɗallaji leydi ndi holliti noon omo paari ruttade toon to suudu dumbirdu kono kadi hay goto wawa deƴƴindemo o arti noon o yiide wonande hay goto mo ganduɗa fotade Ousmane Sonko caggal nde watno golle mum ɗe ganduɗa ko ɓennude ɗo e nder leydi ndiyete. Jayde Le Quotidien arti hen. Bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV ko ɗum woni komin dominnomon kelle ganane roɓindo jandeji subaka hande o min dokkon aadi alkamisa janggo sahore welede Allah.